Kautal OID. Kautal lesɗe duniyaaru suglanowal haqqe ɓiɓɓe adama OID ɓe ngaɗi hawritirde maapindiire haa bariki komin Ngawndere lamba 2. Hawritirde nde waɗama dow ardungal hoorejo kawtal ngal Alhaji Yaya Ahmadu. Wara nana ko droit de l'homme wiyata ɗo min tawi ummatore nde ɗuuɗi masin. Law bo min ɗo tora ummatore ɗo kamɓe on ɓe latta relais ɗo ɗume wato kamɓe on ɓe yaha ɓe yottina deidai kalimaji ɗi min wi'i ɓe yaha ɓe yottinana ha ɓiɓɓe adama woɓɓe ɓe garay ɓe famtina yimɓe ko wiyete droit de l'homme. Tawama naibijo mer Ngawndere lamba 2 Alhaji Usmanu tawama ha kuuɗe ɗe huwama. Derke'en ɗuuɗɓe ummatore janginama ɗume woni haqqe ɓiɓɓe adama. Noy hani ɓi adama wontira be himɓe gomnati? Noy hande haqqe himɓe toñaɓe? E bo noy hande lawol ngole ɓe kisrata? Komi wawi wiugo kam on laari ha duniya min jotta surtout min bana ha région amin Adamawa en ɗo roɓe ɗon très négligé ɓe ɗo mari daraja maɓɓe amma daraja mai ɗo ɓurna pat ɓe laha suudu on laari nden bo bana ha sareji maɓɓe bana suuduji maɓɓe feere. Ko nandi e majum kanjum Kautal OID jangini pukaraɓe ɓe timmini jangirde maɓɓe ɓe dokkitama sahadaji maɓɓe. Ummatore ɗuuɗe yalɗiri ha komin wanga ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo seyi yiigo anniya ɓen janguɓe man ɓe heɓi sahadaji maɓɓe ɓe efti alkawal ɓe kuran kuugal ngal dow adilaku. Ba Dr. Salihu Muhammadu oɗo famtina men ɗum ko o jangi. On hollama deidai droitji amin minen hoore amin e ɓiɓɓe adama en ɓe famtini amin bo noy hunde man woni na bana no himɓe resiri yo bana to himɓe droit de l'homme kam ɗo haɓa be autorité ɗo haɓa be ɗo wallita halluɓe bana himɓeji feere hosikirta nanon minin kam ɗum ko moye heɓta haqqe mum ɗon min wallitita ɓiɓɓe adama. Nonnon ardaniɗo kawtal ngal Alhaji Yaya o ɓeddi famtingo ummatore deidai anniya OID. Wato membre en nder organisation amin min yiɗi min jangina ɓe ngam to ɓe yahan ɓe défenda ɓiɓɓe adama ɗo se ɓe anda ko ɓe huwata nga fotai huwa kugal sona to andi ko huwata. Hawritirde nde timmi kala ummatore yalɗirɓe